On bedda demi kilo kurori kurori je on yidi pat on foti on wada maisena malon foti on wada kurori marori fu dum bon je buran velugo kam kurori marori on wada kindirmu ton maray kindirmu on foti on hosa yaourdi je on nasina der ton on hauta on bedda sukka den on bedda is bo je heba dum uppa on hauta ha on wada tamreji on mabba dum wala jango man to on fini on nasina on waina on tonon mari poel pestel en baniello on foti on hosa on wada nyebbam on wada cuer ko didi nyebbam on wada tamreji mon on nasina ha der ton don on saa den on wailita de noto kote bon saa don mani on foti on nyama dum be soit gari, soit on fait un yama, be lait, be kosam be sa'i. To me, ti mi anda ti man foti mi yota bon le be watta gari, man la nyam du feri. To, se yeso man kadi.